mo sababu mum saabi ñalawma hannde o ko bandi men sehil men musidɗo men giɗo men Alaji Demba Sy mo ngannduɗaa golle mum no mantini dande mum no yooɗi mo kala no anndi fodde mum e leñol mum e diine mum e leydi mum e bandu men sehlaaɓe muɗum kanko Alaji Demba Sy mo sababu mum saabi ndenɗen hannde ɗo o en pecce makko sunaare nde sabu mbelema o ko enen ndendata so sunaare nde arii kadi en ndendat sindo kadi wonaano aduna ko juɓɓudi jahooyi no Allah wela wi o waani ko noon wayata ina waawno waade ni hannde mbaasen wadde kono hade arii haa wayi ni ko ni Allah hoddiri muusi metti jaɓren Allah mbeleɗen ko waɗi ko nelden jaaɗo o duwawu jokken ɗo golle ndonaɗenmo kadi kanko jaaɗo Allah wimamo yaafamo haanomo aljanna kanko Alaji Demba mo sababu mum saabi ndenduɗen ɗo hannde o ko ñalawma teddungal ñalawma hurtude teddungal ñalawma jingol ñalawma enɗam hakkunde makko emo ngannduɗaa ko kañum woni bandi men sehil men président Macky Sall mo Allah addino leydi ndi l'an 2012 haa yetti ɗo so tawi Allahu laamɗo jaɓi yo Allah waɗanen jam ina jogoo yuɓɓinde toɓɓe tawa tawetaake ina jogoo e waynaade leydi men so Allahu laamɗo jaɓi mawɗo goɗɗo keso no jogoo arde yo ardu jam woni e jam jooɗo e jam Alaji Demba Sy hakke teddungal makko e mawɗo leydi ndi président Macky Sall yidde makko e muɗum feeñje doole makko e jawdi makko e enɗam makko e bandi ko en o wi kala mo mawɗo o suɓi hollimo omo yaada e mum no jaggirno ɗum ni o jaggirnon mo mawɗo o suɓi o holmo mawɗo o suɓi Allah waɗi mawɗo o suɓi ko hoore muɗum suɓi ko Demba suɓani ko enen suɓani ko leydi ndi suɓani ko Afrique woni 5e président Amadou Ba gorko mo duwe bawɗi laana dullu beele maaji mo ngannduɗaa ɗum ko koyngal makko so ngartima ga to e mbel weldi ɗiggunde weli muulde kay weli laamaade kanko Amadou Ba nawtan kosam makko to jaayen Samba e Tule Oole woni président Amadou Ba 5e président de la République du Sénégal so Allah laamɗo jaɓi haaloɓe pulaar mbi fiide ɗo fiyanno wona fewde junngo ko wowde so tawi président Macky Sall suɓima président Amadou Ba o suɓima neɗɗo ganndo o suɓima neɗɗo nunduɗo o suɓima neɗɗo laaɓɗo o suɓima neɗɗo jooduɗo heen o suɓima neɗɗo ganduɗo gandaɗo jaaɗo nder leydi ndi caggal leydi ndi fuɗɗori ko wonde inspecteur principal impôt et domaine classe exceptionnel janggini enam ruttima woni ministre jaagoɗo laabi tati e leydi men Sénégal ko on Demba Sy yiɗi jaganorde hannde o yaada e mum kañum e bandu men duusa ɗum walla ɗum haa jooɗo eɗen ñaago yo Allahu laamɗo o waɗanmo ɗum wadde banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe sino ko sago sunaare e mette njata en konngata buuba e mbatta goɗɗum kono noon alay sago ga meme juɓude ndi ko ni wayi ma banndiraaɗo Fatou An haal to baŋnge wolof so tawi gasi sukaaɓe étudiant ji ɗi ma kaal rewɓe ɓe ma kaal so tawi no yehi haa 3 heures kala ɗo tawi en so tawi Alaji Demba ari ko point de presse o ko taɗo kaalata Faris wolof e pulaar eɗen jetton banndiraaɓe wonɓe ɗo ɓe ngonnduɗen ɗo ɓe en jetti denndaangal ummiɗo galle mum ari en jetti presse o jaynenkoɓe ngari haa heewi en jetti windooɓe ɓe en jetti halifaaɓe diine e halifaaɓe aada ko ɗum ɗo woni ko jinnoomi fuɗɗoraade
andi hesi kongi moƴƴi jalta hen Amatea Sar mo hanki Amatea Sar mo hande kala mo golluɗo hawi suɓadema yawde oɗo aali so e Demba si e mouvement jaggonorde Amadou Ba mo kalɗen naane Demba juumani président Macky Sall kanko momtaten goɗɗi mi meeɗi wiɗo pale tawɗa ko Sénégal leñol ma no fiya tuwaɓi AC o ganda momtanɗaɓe ɗum Senghor Abdou Diouf e Abdoulaye Wade mbeño ganna soba yaaɗo yasin ceɗɗo tikkata ɓuura fayda maynata Macky Sall tan jaggi teŋel e ma teŋel nga sibole booli o laamima duuɓi sappo e ɗiɗi o suɓani men Alhaji Amadou Ba Demba si wi ɗum kalɗen naane jaggoɗen Amadou Ba waɗi ko jawdi mum oɗo meeting mbaɗaɗo e meeting aji mbaɗaɗi ɗi ala hen mo laamu totti mbuuɗu ala hen mo laamu totti tanka Amadou Ba anda beele Demba no golla ɗo hande Demba fadani ha laamu totta ɗum Demba duñi ko jungo e jiifo ɓirti wañede mum addi waɗe oɗo ñalawma Demba yalla jundu baɗɗe ma moƴƴuɗo battane ma ɗum ɗo weeɓani won heewɓe yiɗɓe Amadou Ba mbiya ko ma dokke kalis mbaɗa meeting won heewɓe mbiya ko ma ballene jaa ma mbaɗane ko waɗa ɗo ko guilay jaydiyankoɓe guilay saalo guilay siège uji ɗi e passe uji ɗi fof ko Demba nande jungo e jiifo muɗum waɗi yo Allah jundu baɗɗe moƴƴuɗo battane sanno wonano ñalawma o ñoosade heewɓe ko wotoyɓe sanno wonano ñalawma o ñoosade eɗo tolni ɗo so Alhaji Demba si noddi Sénégal fof nototo région ngaji ɗi fof nototo département ji ɗi nototo caggal ɗi nototo ko Demba aawi ɗum Demba ko joom doyo Demba ko ballowo nani Demba e ɗum ɗo ko jingol nani Demba e ɗum ɗo ko ƴiƴam nani Demba e ɗum ɗo ko kiram e yumade yimɓe joom Demba e bandu men yo moni kala liggo Allah hokki Demba ko dañatno dañi yo judden balɗe o gollima law o haaɓe basal law Allah notimamamo law o yiyani hen hoore makko o fottani maw o uddani galle makko o uddani ɓernde makko o uddani yeeso makko kala garɗo Demba haalda e muɗum cikka ko anda Demba yiɗita Demba yiɗi ko yimɓe fof yo judden balɗe so leñol no jogoye wuuro yaa yeeso dañata ko waaɓe no Demba en Alhaji Ali Sow en e waaɓe no Amatea en e woɓɓe waaɓe noon walloɓe leñol ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe heewɓe meeɗani wadde politique walla ne mbaɗana cuuɗo o meeɗa jeyde mouvement darade kaala so wona mbaɗno Alhaji Demba Sy saɗa wiyano mi watta hunde yiya taw gueɗe ma yiiɗa saɗa wiya mi watta hunde yiya taw nafooma watta kala ko Demba yiiɗi min jiɗat ko Demba añi fof min gañat mo Demba wimi nde fof min ndewat min jiyani hay goto kanko min jii min ganda gonɗo caggal makko sinno jooɗino ha hande o yiɗi noddude yimɓe o alano teddugal e bandi ko en kuuta ko ɗo guila subaka bandi ko en giɗi yiddemo Demba iɗi nafta ko bandu men Demba iɗi nafta ko hoddiɓe mum Demba addi nafta ko julɓe kala noon élewaji les élèves on jaama Alhaji Demba konngol ma faade e bande en teddugal ma e golle ma e balle ma e jingande Amadou Ba goko to e welde ɗiggude weli mulde kay weli laamade Amadou Ba goko mo doye bawɗi lana dulle beele maaje Amadou Ba goko mo jaani Samba e Tule Oole Demba Sy bisimilla konngol faade e bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe aleykum salam eywa mi salmini moni fof inde mo yettode mum on mbiyanoma bisimilla gila mi arani mboɗo andi hankadi ñalawma o woɗɗo yimɓe ko horɓe mi yetti Allah mi yetti on notiɗo kala fof to ummi gandama aɗa iyama wonno noddude saɗani saɗi ko nodda noteɗa ɗum noon noɓe mbini ɓe kaali fof koɓe kaali kon wa diw ɗon so wona yo Allah seedo kala garɗo ɗo yo Allah ganda maɗa so won ɗum ganda hoore maɗa moƴƴere ɓurde moƴƴere moƴƴereji mi weltima noon ko ñaaguimi tan ko jinnomi ko Amadou Ba président Amadou Ba minen ɓeɗo jooɗiɓe ɗo sawdiriɓe ɗo fedde pelle min joguiɗe e fedde ɓamtare leydi nde aali beela so ardi min balli ganda makki min jaadima ɗo ganda ala so min jaadane makko ha lawa ɗo woni président
ndege noon so itti ganduɗa maɗa hannde Amadou o wi ko Amadou Ba mi darni ɗum balle ɗum tawi Amadou ko bandiraɗo, Amadou ko moƴƴo, Amadou ko jurom deero, Amadou en jaahori so ƴetti leydi ndi wona yakare koko wonata so jaɓi ko makki fuddino fof o jokkat o ɓeydat kono ustata ɗum eɗen gandi ɗum noon e oɗon ñaaga onon fof dendagal garɗo ɗo enen fof ndenden nangaden Amadou, enen fof ndenden gotanen Amadou, enen wonɓe ɗo ɓe e leydi ndi kala so neɗɗo wawi wonde nen noon koto ɓuuri ko jeeyaɗo wawi wallude enen Fuutankoɓe leydi ndi kam hay goto ɗaccani kamɓe fof yoɓe mballu koye mabɓe mballa Amadou woni jurum deero woni ganduɗa hoore maɗa ballowo woni gando woni ganduɗa hoore maɗa bawɗo ɓeydude ko makki wanno ko taw ustata so wona ɓeyda ko usto hen so Allah jaɓi yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɗo leydi ndi forage uji ko gonga keewi kono noon taliji ganduɗa noon waɗanno nden carte paraji mbaɗa taliji tawa cumu so ari bonnata ɗum ene manque ganduɗa hamaɗa cumuli bonni laddeji ɗi yo tinnoy ɗum cumuji bonni laddeji ɗi nden waɗanno ganduɗa ko tracé ganduɗa waɗa carte paraji ni so ndungu silti tan waɗe e parfoji mbaɗe tawi ganduɗa hoore maɗa cumu sumi taw ganduɗa maɗa bonnata ko heewi ɗum ɗon ko yotti ko Allah yanta hen eɗen jahori kadi o yanti hen walla mo o yanti hen ko ɗum ñaaguiɗen Allah ko ɗum jiɗɗen yo Allah waɗan en waɗni en ɗum noon Allah jaramon jarama kala neɗɗo bandum walla sehil muɗum kala so wawi wonde hoto ronku haalande ɗum e sirtima e sukaɓe ƴeewe ko nafata on nden ɗon ko lorrata on son balli bonnowo bonande nde kala nde bonni bonande ganduɗa maɗa onon walluɓe ɓe ganduɗa maɗa bakkat dañat fof onon jeeya hen ɗum no yaldanɗen hen tinnoɗen ballen ballowo ƴeewe ganduɗa hoore maɗa koɓe bonni ɗo hikka e bonalla koɓe mbari ɗo e pittali ko yo Allah damdi en ganduɗa hoore maɗa jiilotoɗo leydi bonnowo kay ganduɗa rewetaki tinnoɗen ganduɗa hoore maɗa onon sukaɓe noon kaldete onon sukaɓe kalte tinnoɗe gartire ganduɗa hoore maɗa ballodire ballon koye moɗon leydi ndi ganduɗa moɗa janggo ko onon jilante de ɗum noon tinnoɗe ganduɗa hoore maɗa jante e walloɓe nden ɗon bonnoɓe e haala ka noon so wonno haala so ummotoɗo gasata so fayɗo hewata ɓaade haala ummoto koye hunduko fay koye noppi ɓaade gasata mbatten tan ko jondinɗen ko haala ko yiɗino haalede haaloɓe kaali gila mi arani mi jooɗima Abou Diop haali ko ganduɗa en nani min ko reftude en tan ganduɗa maɗa yettude on yo Allah seedo on no ceedorɗon ɗo ni monen fof yo itere Allah ganduɗa maɗa wone muɗum e moƴƴere kala moƴƴere yo Allah seedo on no ceedorɗon ɗo ni kala daraniɗo ganduɗa maɗa yidde Amadou Ba ko yiɗɓe Amadou tan gari ɗo ɓe garani ɗo fof ko yiɗɓe Amadou leydi ndi fof wonti yiɗɓe Amadou hay ɓe garani ɓe ma gar inchallah hay ɓe garani ɓe gar ɗum noon Allah jarama on jarama deeɓi a sewa min jaɓi caggal mum Abdoulaye Wade ayi mbiɗen jeeya ko joman kono mbiyen tan ko ɗo jeeya saabu minal mum ala Fuuta makki min mbi woni 3 bi a sewa nde mbaɗo fawa sakkelle tan jaggi tegelay ma tegel ga simole booli woni tan mima Hamadou Bago ko jeeya jigoyew woni Macky Sall mbeɗi gana saba yo yasin ceɗɗo tikkita koɗo jaɓani yimɓe mbaɗo fottane mbiɗa tut mbiɗa sakuji makkaɗaɓe on jarama Allah monsieur jaama amata jaama gasi saabi ñalgo hannde nguyde ko eɗen jetta Allah yettude Allah min mbaɗi muuma minen dariɓe ɗo ɓe eɓe garani ɗo pelle kewɗe ndendi ganduɗa homaɗa yidde nanggande Amadou Ba ko ɗum sababu darde hannde nde ko tagi cuɓi ɗon nanggande Amadou Ba e min cuɓi nanggande Amadou Ba ko caggal julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam emin jorti ko kanko wawi ganduɗa homaɗa caggal makki kanko hooli longtini
eɗen yahori ko rokka ko on wawi ɗum ko ɗum tagi minen min kuuli min jiiɗi yaade makko kala jiɗɗo kadi gandama min jiiɗi ko walla min yaada e makko holo gandirɗon wallirdemo haw ƴetta laamu no min ballirtamo ni imin hen andi minen ɗo joni min mi meeɗa jabde ganduɗa hoore maɗa presque yaade mboɗo daari e radio ji mboɗo haala ballalam ganduɗa on no wano no ballirtumi kono aman noon e makki jarani kam makki ganduɗa hoore maɗa min balli ɗum ha daari nde makki ɗacci nde ganduɗa hoore maɗa holli min ko Amadou min daro min balla ɗum ha daro so Allah jaaɓi ko ɗum min jiiɗi emin noddi hay ko wona PDS kala moni ganduɗa hoore maɗa jiɗɗo wune yan e wone o ganduɗa maɗa jee hen yo ar yanta ko so jeyami ɗo laaw yirlaaɓe mboɗo wawi wiide ɗon ganduɗa hoore maɗa kala ko position jeeri ɗi noon mbawmi haalde jeeri ndi hay dara ganda maɗa ko wona benno ɗon ko Amadou Ba tan dañat ɗon kartal gotal wonat ɗon jeeri ndi noon mbawmi wiide so Allah jaaɓi eyyi ɗo noon sa yi mbaɗmi ɗo ko waɗa ko min gaddi ɗum ɗo e Guéji Wayi min Guéji Wayi nde garmi ummimi Dakar garmi ɗo ko ɗo konnomi mairie oɗo ko galle nanɗa caggal ɗo ɗon luwano mairie alano ɗo min garɗo guila e Kabiru Mbooci en Ibrahima Boy en won arɓe ɗo fof min gondi men ganduɗa hoore maɗa guila e ko min gondi men emin gandi ɗo e Guéji Wayi ɗum min tagui min gari ɗo marché Boubès ɗo marché Sam mi woni ɗon marché Boubès mi woni ɗon ko ɗo jeeyami ko ɗo mbawmi addude noddi ganduɗa hoore maɗa dendagal ganduɗa maɗa minita e minitante ɓaade ganduɗa hoore maɗa aɗa yiiɗimi Amadou Ba mboɗo yakori ganduɗa maɗa ñaaguima ballal ñande hen yo Allah rokke ganduɗa maɗa ɓerde beddanɗa Amadou Ba kartal ɗo noon e Fouta foof Fouta kam mi haalino serta e haalde ko wona Fouta ganduɗa hoore maɗa leydi ndi fof emin ñaagui ballal eyyi ko jarɗo kadi wallude kala balɗomo noon ko jeeya e woni he ɗum mbawmi haalande on